Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moni rubindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide moɗon oɗo subaka altine hannde caggal nde ganda min joɗima samedi dimanche min kuccitindirani e moɗon ɗum noon ko wiide on tan goto foof salminama e inde kono on manama e jettode seerenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama jurama bertama juuɗe gam dañde duwaw ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banugol ko Amadou Moussa an bisimilla ma mbaɗi mba Aissata a salminama kadi a salmitama no fewi a ñaganama Allah moƴƴere en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi caggal yettude Allah noon ko julden nabi Mouhammadine ya Rasulallah sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗon ko yettudeɓe kamɓene kadi huccitoɓe meɗen kala subaka kono kadi ko yewede monde no mbiɗa ni e hokkudemo gonga ñande aljumade a wino aljuma moƴƴo malaɗo non tigui gonga non tigui Amadou wadde en garete ko ɓuuri tengtude hannde Aissata ko toɓɓere wotere hono no gadorɗen wadde e guila ɗe balɗe foof ne wayno ko hen kadi jande ɗi garti koko yoɓiti ko e rafi covid 19 yoga hen mbi coronavirus hande wonano ɓeydi yaaha laydi e nder leydi Sénégal ɗum tagui jande ɗi foof hande e subaka he ko ɗum dawri noon tigui Amadou e duwanade kadi Amadou dendagal journaliste en e Sankare Mamadou Ndiaye Dos mo ganduɗa ko journaliste wonno ne wonno confrère moƴƴo ndeysan yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum amin duwono dendagal des médias amin amin eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yaafoma harnoma aljanna kanko e dendagal maɓe julɓe kala amin Amadou wadde libération udditadama nden ɗon jayde Aissata ene wayno titre moɓe dawri e oɗo subaka hannde oɗon titre so tawi aɗa ɗoftinoma mi ɗoftinoma ina gasa revue de presse wasa wodde saabu jayde nde wi ko keddoɗe e galleji moɗon hono jiruɗon ni e ngoɗo photo tawi ko falantere uddita kono kadi ne winda hen ngol ɗo bindol keddoɗo e nder galleji moɗon kono kadi jayde nde arti e oɗo weekend mo ganduɗa ko gulɗo jaw wonande leydi men Sénégal ɓe kolti wonen noon ko wiyete ha joni hono kawuji communautaire woni tan tawi ko dabaɗi walla jiitaɗe ɗo e leydi men Sénégal holtama hen tato ɓen ɗon kala ko gollotonoɓe e hôpital privé toon to Thiès Ziguinchor et Saint-Louis oɗo saaha eɗi diwnuji moni kala heeɓi tigui hono ka goto woni gonduɗo e rafi biteɗo coronavirus jayde arti omo ganduɗa kay ko gondunoɗo e wonɗon rafi jaggaɗo tigui e nder bus toon to Fatick holtama wonde noon won goɗɗo kadi dogɗo tawi ko cafrowo o yeehi galle makko kono kadi o yeehi galle makko to Pikine kono kadi o fayi toon to juma gam juuloyde oɗo saaha noon holtama wonde ko mawɗo leydi ndi Macky Sall kañum tigui ma suud konngudi e oɗo ñalawma hannde gam huccinde e leydi Sénégal jayde enquête nden ɗon jayde ne wayno arti ko e daɓodiral ko wiyete ha joni to banggue communautaire woni tan ko yiyaɗo tigui e leydi men Sénégal ko fati e banggue oɗo rafi biteɗo coronavirus saabi noon jayde nde wi ko covid 19 nana kay jokki yaade e nder leydi men Sénégal saabi noon kadi ndeɗon jayde arti e konngol ngol ganduɗa ngol ina heewi hannde e nder jayde ɗi so wiide wonde keddoɗe e nder galleji moɗon ɗum ɗon noon jayde nde arti ha hannde e ɗiɗo ha joni kawuji ɗi ganduɗa ko transmission hono communautaire ɗo e leydi men Sénégal holtama wonde kay ko Sénégal oɗo saaha nana yaaha tigui e kulhuli mawɗi professeur Daouda Ndiaye ko jangguinowo toon ɗo jaaɓi ha teɗengal Cheikh Anta Diop de Dakar so wiidemo kay oɗo saaha ina gasa moni kala e ɓiɓe leydi ndi ina kay soomi o rafi biteɗo coronavirus o artama kadi ko yewti e banggue daɓodiral to banggue communautaire ko guɗɗin jaji ne tawe hen kono kadi ne tawe hen konguɗo Abdoulaye Diouf Sarr ene wayno kay oɗo saaha o addi tigui hono konngudi makko ƴagguɗi fewde yimɓeɓe so wiide wonde oɗo saaha maɓe kay darno kala ko fate banggue hono comité d'urgence to banggue communauté nationale ko noonne kadi ɗum ɗon ma waɗe oɗo subaka hannde gam haalde e peeje ɗe ganduɗa ɗe poɗɗe ɗoftere e kala mo ɗoftaki holko jogori tawde ɗum e to woni ɗo jayde las nden ɗon jeyde ne wayno arti koye e plan national de riposte woni tan ganduɗa ko woni goomu darnago tawi ko goomu guendigu gam tigui haɓade o rafi covid 19 jayde wi noon komo leydi ndi Macky Sall oɗo saaha heeɓi opposition ɗum ɗon noon ene tawe hen Idrissa Seck Ousmane Sonko e Khalifa Sall ɓen noon kala oɗo saaha ina paɗa tigui e toon to galle lamorgo ngo ko janggo tigui e hono talata o ko noon Lamine biteɗo Lamine Diallo e Cheikh Bamba Dièye kañumen kam oɗo saaha joni cuwato ɓamde pellitte jayde arte limore so wiide wonde yimɓe nogas kañumen tigui jiiya ina gondi oɗo rafi e oɗo weekend mo jewtuɗen tawi noon ko jayde wi oɗo saaha kay ko coronavirus nana tan ɓeydi yaaha layde saabu ko tolni e diwnuji joyyi oɗo saaha keeɓi on ɗon rafi ɗum noon tagui noon to less ɗo jayde wi ko coronavirus ina wayno tan ko rafi barowo ɗum noon keddoɗe e galleji moon Vox Populi nden jayde arti ko e limore nde wi ko covid 19 nana ɓeydi yaaha laydi e nder leydi men Sénégal ko tolni e capanɗe jeegoma e jeeɗiɗo neɗɗo gandama ene gonde oɗo rafi ɗo e Sénégal diwnuji joyyi keeɓi tigui oɗon rafi ko ɓuuri ujunere neɗɗo tawi noon ko memodiraɓe e ɓen ɗon ñawɓe oɗo
oɗo saha kala gandama oɗo saha noon jeyande wi tan ko leydi men Sénégal no tigi woni e saha critique woni saha kamniɗo mettuɗo saabu kay ɗo soyna wonde hono dawodiral to banggue communautaire woni tan yimɓe leydi ndi professeur Daouda Ndiaye kongol makko garti so wiide wonde oɗo saha kay ene wayno ko ɓuuri ko en hamnade ko dawodiral to banggue communautaire woni tan nder leydi ndi tawi noon ha oɗo saha andaka taw ɓen holto keeɗi kono kadi jeyande arti e nouvelle woni tan e kabaru bodɗo fayida so wiide wonde sappo e jeegom ɓe cellano wonɓe toon to Darou Marnane kañumen kala ene kañumen tan oɗo saha presque celli no wiiri jayande ɗin konguɗi jaji ne tawe e hello joyi e jayande witende Vox Populi quotidien le quotidien nden ɗon jayande arti koye ɓeeto ko fate banggue oɗo coronavirus oɗo saha kayne wayno ko pawgal tigui d'état d'urgence pawgal état d'urgence woni ko soyna e oɗo saha e nder leydi men Sénégal ɗum ɗon noon jayande wi tan ko la force covid 19 oɗo saha nana kay jokki hokkirde yamirore muɗum e nder leydi ndi kono kadi bien les forces de police kañumne kadi oɗo saha heeɓima gam kay kala ko fate banggue état d'urgence kono kadi e confinement oɗo saha noon ɓuuɗi addude kuli huli koko yewti ko e banggue drabodiral communautaire oɗo saha kay ina addi tigui hono bien guddugol hakkille wonande hono safroɓe leydi men Sénégal yimɓe nogas e nder ñalawma goto e nder balɗe ɗiɗi jafoɗon kañumen goni yitaɓe ne gonde oɗo rafi to Ziguinchor et to Saint-Louis kañumen kala memami e oɗo rafi ɗum woni ko jayande dawri e oɗo subaka hande l'observateur l'Obs jayande groupe Futur Média ari kay koko yewti koye oɗo plan mo ganduɗa ko plan de riposte o fewde kay e laygol oɗo rafi biteɗo covid 19 Macky Sall oɗo saha tan no jayande wiiri omo e état d'urgence ɗum ɗon noon toon to galle lamorɗo ngo ko peccor konguɗi woni toon ɓe hen ene mbiya mbaɗen couvre feu ɓe hen ene mbiya mbaɗen ko wiyete ko hono confinement général ɗum ɗon foof noon ma ande hande caggal nde mawɗo leydi ndi jogori sudde konguɗi huccinde ɓiɓe leydi ndi kala e kuuɓal toon to galle lamorɗo ngo mo wat déclaration mantiniɗo woni ko jayande nde wi to Thiès noon ɓeɓe ganduɗa ko safroɓe e on ɗon fannu kañumen goni rabaɓe kono kadi directeur d' institut français toon to Saint-Louis kañumen kadi oɗo saha ene wayno raɓama tawi noon raabimo tigui ko transmission communautaire woni tan dabgol ko fate banggue ɓeɓe ganduɗa ɓe ko communautaire kono kadi jayande en arta e film mo ganduɗa o kay ko ƴewanoɗo tawa ene wondi hen kono kadi jagga toon to caserne Samba Diéry Diallo o dogi o fayi toon to Pikine ɗum ɗon woni ko jayande arti oɗo saha hande ina tawe e hello jeenayyi e sappo e jayande witende l'observateur ko Soleil arti hande ko ɗon guddirten robindo men jayande jewɗo subaka hande jayane guindiri nde ari koye konguɗi jagorɗo tambide kala ko yewti banggue hono cellal balli ɗum ɗon noon ko yerade yimɓe tan ha joni nde mbaɗata ko yamira ko kono kadi gacca ko haɗa ko fate banggue hono ko laamu ngu ƴetti e pellitte fewde e haare covid 19 o wi noon ko hay goto tan hay goto mo ganduɗa o kay e ɓeeɗo yimɓe ina wayno daɗani ko yewti ko e nden ɗon feere ina tawe hello sappo e nayyi jayande witende Le Soleil kono kadi jayande arte limore yimɓe nogas kañumen testa positive e oɗo weekend mo jawtuɗen kono kadi ina hen ko wiyete ko hono dabodiral to banggue communautaire kono kadi jayande arti ɗum ɗon ina wawno tigui ha joni rentede ko tolni e walla ko ɓuuri ujunere contact kañumen oɗo saaha nana kay ha joni ndewi nde e nder leydi men Sénégal diwnoji joyyi keeɓi ɗin goni Dakar Saint-Louis Diourbel Thiès et Ziguinchor foof ina tawe e nder jayande witende Le Soleil ina wayno ko ɗon guddirɗen hande robino men jayndeji noon tigi Amadou ɗon uddata roɓindu men jayndeli wade en keddoto ha joni tan e coronavirus walla mbiyen oɗo rafi mo ganduɗa haljini aduna o oɗo saaha ɗum noon Amadou ayi hande wiya koyo yimɓeɓe e keddo e nder galleji mumen sa yi ɗum ɗon hande sa wi ɗum ko rafi o sarima so yi hani wiye nde yimɓeɓe nani keɓa ɗum ene wiya yenne cas communautaire woni neɗɗo mo ganduɗa heeɓi ɗum anda ɗo heeɓi rafi o Amadou hankadi ko ɗon tolna kono kadi ko heewi hande hattama wiyama yo yimɓe goppu indeli ɗi yo hoto yimɓe kawru toon kala ko ganduɗa ina waɗa yimɓeɓe ina mbaɗa dente Amadou hande haɗama ko ganduɗa hande hamnima no feewi Amadou hamnima kono kadi aysata ko ɗum woni haare nde ganduɗa nde woni adide haare kadi nde ganduɗa nde foti wonde sakkitede gam wawde folde oɗo mboros coronavirus aysata eɗen gandi ko rafi mo ganduɗa yiyotako kono ene wawi rabde neɗɗo e manam e kala saaha wadde noon ɗoftade ɗeɗo pellitte ko ɗum ɗon woni ko jojji e oɗo saaha hay sono tawi ma oɗo wiiɓe heddade galle nde beele ko ɗum feere saabu eɗen gandi Sénégal nen gasa tawi wawa muñji ɗum ɗon kono kadi ko hunde ganduɗa nde mbiɗa sikki so tawi aɗa ñiifa
cumo e galle maɗa aɗa huɓɓi robinet ma pour ñifirde gonɗon cumo a wawa miijade holno foti jeɓammi facture e dow lewru aroru kono kadi ko hunde fonde miijede hay sinno tawi ma en gar hen mbeɗa andi ko ɓoyata eko fati e banggue ɗiɗo mesure aji kala kono kadi ma en gar eko ganduɗa hande woni fanniyankoɓe to banggue cellal ɓalli nan goni e yiitude nan goni kadi e wadde peeje mumen e doole mumen foof pour wawde folde oɗo rafi coronavirus kono hande ɗo gonɗen ɗo Aissata moƴƴi ko goto foof anda rafi o ene woodi saabu wonɓe ganduɗa ɓe ha hande goƴinani o rafi ne woodi saabu koreji mabɓe keɓani ɗum noon saabi hande jomumen ina mbiya rafi o wodani ina piltina kala ko foti haalede e nder jolgo e nder biyereji e nder beddaji e nder jumaji e nder jamaji jomumen ina kala ko beela mais alors ko rafi mo ganduɗa o nana e galleji men nana e dame galleji men nana e dame gollorɗe men nana e beddaji men nana e otoji men nana e jeereji men ha e jumaji men wadde rentande ko hunde wande fayida non tigamo te so neɗɗo wiyama yo heddo galle muɗum wiyaka hoto liggoyo walla ko way noon kono so tawi ko farata suutanma Amadou ya jaaha ɗum garta kono yaade ƴeewoyde e carré ɗum ɗon hande yo dartine mone fo heddo e nder galle muɗum sona ko ganduɗa ko farata foti yaltinde ɗum Amadou bangal gongal a haali ɗum joni hande a fanni en koɓe nana ƴewto ko way noon e ko safrata oɗo rafi hewɓe en hen noon yoga e mamɓe o ɓadano DJ Raoul noon kañum ko sénégalais mo ganduɗa yette ko mataw ko tubako walla mbiyen d'origine français kanko noon won ko wi hen ko wiitemo tan chloroquine manam nivaquine ganda ina ƴetteteno ɗo wone saaha ina wawi safrude ɗum eyyi ko hunde ganduɗa en keeɓi information en koye meɗen subake tawi ko source labɗo keɓɗen ɗum e subake heddi noon ko eɗen gandi mbiɗa sikki ko mbiyata ko ene gata walla mi anda hol momo potami hutorade en tout cas so tawi neɗɗo ene yiiɗi humpitade gumdam yo moɓɓu guite sa moɓɓi guite tan e 2-3 secondes ma andu vraiment holno gumɗo wuurdi wadde so tawi hande kanko DJ mo ganduɗa o inde nde DJ Raoul mo ganduɗa ko jibnande Sénégal najo kono kadi ko d'origine français waɗi feere ha andini yimɓe nanare e média ɗi ne haala ñande foof firti ko pression ne foti waɗede e vraiment e laamuɗi ɗi foof yoɓe gandin yimɓeɓe ko oɗo haali ko yo watte hakkille so tawi ne jaari rewnu ɗum e to banggue laboratoire uji ƴeewe e banggue scientifiquement ndaare est ce que wi ko ene wona ɗum ɗon waɗe so tawi woodi bisimilla par ce que ene foti ene holno foti testé mbaɗa to banggue woni cafrorde e manam e rafiji dewɗi ɗo e oɗo rafi aussi coronavirus ɗum ɗon so tawi ne moƴƴi continue so tawi moƴƴani on saaha yimɓe puɗɗo haalde mbiya wonde wodani kono kam kanko ko waɗi ko vraiment omo joguini ɗum hono jorto moƴƴo omo joguini ɗum kadi aussi pellital e mbawka wadde firti ko yimɓeɓe état ji nder aduna o foof hannde ina poti wattude hen hakkille ɓe toppito ko wi ko ɓe mbaɗa essai e laboratoire uji ɗi ɓe mbaɗa essai ɗo puɗɗo wadde ha ande holno résultat o wayi kanko omono siiri ene sirinimo e ko wi ko ene woodi wadde ene foti ƴeewede yurnite ande beele yimɓe ne mbawa dadde par ce que Aissata mesure de confinement ɗiɗo kalteɗi woni heddade nder galleji ɗi an e ɓesgu ma walla neɗɗo e ɓesgu muɗum eɗen gandi doole potani ɗum ɗon so tawi waɗama janggo e jaam ma wor ko ɗum jibini e to banggue neɗɗo mo ala doole ma hayso heɓani rafi coronavirus ma heɓ rafi biteɗo heege te heege eɗen gandi kañum woni presque ko udditta dame ñawuji foof wawa nadde e neɗɗo waddi ko adi yimɓe ne miijo d' abord mesure de confinement e leyɗele en hannde e nder windere nde fof yoɓe gartu eko wiyetene safra ko soɓe garti hen e on saaha yimɓe ƴeewa koye temps dabbo 2-3 semaines par ce que ko fuɗɗi haalde ɗum ko hannde ɓuuri lewru wadde ne ene moƴƴi ƴeewe état ɗi gacca koɓe mbiyata confinement ko par ce que confinement moƴƴani e yimɓe moƴƴani ɓiɓɓe leydi ndi moƴƴani e yoga e yimɓe ɗum ɗon noon alay sago watte hakkille no fewi noon tigui Amadou aɗa andi hannde rafi mo ganduɗa koko sari so wiyama ko naggam safrata tan yimɓeɓe fof dogat jiilo doga paya ɗum ɗon oɗon safaro saabi ɗum noon ko jakde saabu ayi nde yimɓeɓe mbiyata nde on information jippi ɓe mbi ko Maroc kala ko wonno chloroquine laamu koko soodi ɗum ɗum ɗon noon ko way noon mataw ine añe saaha haɓe jaltinta wone information ji kono ɓe ɓooyi e haalde hen aɓene kala hen guila nden kono a yiyata hay goto mo ganduɗa ko médecin walla fanniyanke paaɗo hen mo ganduɗa ma gonɗin ɗum kono sa hettima haala mum ma andu ɗum ine safra kono o jaɓata gonɗinde ɗum saabu ko tagui ɓe jaɓata gonɗinde ɗum ko affaire état wonata e ko way noon saabu kono noon kamɓe banggal chinois ji ɓe calaki ɗum kamɓe France ɓe calaki ɗum leyɗele kewɗe hande ɓe calaki ɗum kono ɓe mbiyata tan ko aɓeni hen aɓene jokki ƴewde aɓene jokki wadde hen ɗum ɗoji e laboratoire uji moɓe gam ƴewde beele chloroquine o
effectivement ina safra walla safrata kono ɓe dañi hen kawuji ganda ɓe cafri ɗum hen kam aysal aɗa andi ko haaɗo joni haala état hunde waɗi fayida par ce que eɗen gandi hande gonɗen koye rafi o foof e hamnade won business goɗɗo joli hen hande o goto fof état ji mawɗi ɗi e togos ɗi foof moni foof yiiɗi hande ko yitude oɗo vaccin mo ganduɗa ene wawi wadde vacciné windere nde foof par ce que en jogui gartam mo heɓata hen to banggue inde ko wiyete succès en jogui kadi aussi gartam to banggue ha joni faggudu leydi muɗum e mo ganduɗa ko succès baɗɗo fayida mantenide goto foof ko ɗum doganta hande sa yi aɓe calo yoga e gueɗe walla ɓe dulto yoga e gueɗe aɓe calo hen faade ko famde exactement mataw to hunde ummi ɗo walla e neɗɗo mo yalti o ko ɗum saabi wadde ko wiyete hono welsindade walla wadde négligé kono hatta kam to wawi ummade foof ko pulaari wiyata ko to tawi iwri fof tan yo yus so dow so less en tout cas ko ɗum woni ko sohla e oɗo saaha noon tigui Amadou chloroquine noon mataw ni anda e nder Sénégal e niveau kinin ena heptina no fewi saabu won sahaji goto foof so fini ma totte ɗum gam haɓade sibiru walla so neɗɗo rafama pikire ɗum ma fiye hen ko timmi 6 ha 12 piqure ɗum noon hande hande wonɓe gandani gandi no fewi chloroquine ko ɗum tan noon haalte e banggal oɗo rafi yoto yataw Amadou ko gonga yataw ina safra ɗum ha oɗo rafi fawto e dowal en eyyi ko ɗum tan ñagoɗen Allah kono kadi eɗen keddo e yamirore to foɗɗo ummade en tout cas hay goto taw yamiraka yo ya soodi hande fakini yara mais en tout cas nana hen ƴeewe inchallah eɗen eero tan en tout cas laamuji ɗi foof ha tengte laamu Sénégal yoɓe tinnoɓe ƴeewa ko woni e haalede ko foof ko adi yimɓe ne utilise ɗum tawi kamɓe ɓe mbaɗi hen test haɓe gandani yimɓeɓe ɗum ɗon woodi ne wawi safrude par ce que wonto safri a haali nani won kadi aussi ɗo yiya hokki aafiya no fewi wadde vraiment yonti ɓe guittan yimɓe mo isolement walla momo ganduɗa o ko mo confinement général yoɓe guittan min ɗum d' abord pour l'instant ɓe ƴewanmi yimɓe ko safrata ko noon tigui Amadou ko ɗo roɓɓindu jayndeli meɗen haadata ko tottude wonadi janggo so Allahu lamdo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno Amadou Moussa Ndeye Fatouma Sally heɗanno ene banggal caméra o Allah jarama on jarama no jeeɓi toon no mbaɗi toon like vidéo ji kono kadi commentaire uji moon on jarama no fewi min gara jobtimoɗon